السلام عليكم ورحمة الله. من خلال بنجرابي تدوي يا بابي تلفزيون المرابطون من غير أن تكون كمبيوتر اللي مغلق لار تونغار تندي كوني سيفوري. مولين دي محمد شرق زمان وتو ترى متوكير كوتيتال جام كويتي أن كون كا ديوان تو غازا كونو نكدي ون بيل حكون دي لي موسين نكون كو دي نوتي بيل ناسيون فيدي دي تشافراتا دي دو تشادلي parti ji politique organisation ngaji pel société civile mbadi do seppo to ambassade ji le en tout ko do non sort eto jodor de pel nations unies ningde ko faté dejjere aduna ndu e bonande wado to gaga hono cour de compte yaltini rapport ko faté di do dubi ter cekki tidi e der henon be teskimo gede kewde ne ngakki e der on don henne gol do cincol ميلون غندرابي تدوي يا بوب تلفزيون مرابطونا باتيرن كومبيتال اي ديمغال بولار هونو مولين دي محمد رشيل غزواني او تاوترام او دو ساتو ليدي ميسرا تو رمو لامور كو كير كو فاتي بوتيتال ندار دي جامي كيسال اي دايره بوتيتال مانغال بانغال تون تاي بورا بيتادي كو ييوتو دي تاناجي بادوجي تون تو نوكو غازا تو ين اي ونو كوجي كادي ليدي لي فلسطين اي ندر هيليدي موريتاني هوليري او دو سا ina nodda kadi pelle ko wayno Nations Unies nde ƴetti tata ko faate jonde heñorani bel wawde safrude caɗele ɗe ganduɗa jowiti ko hakkunde toon to toñangue ɗe ganduɗa israiliyankoɓe ne mbaɗa ɗum to nokku a musel Gaza seppoji kewɗi jaltiɗo e booli lamorgo Nouakchott ñande aljumade caggal juulal juma ɗum noon ko immade toon to nde ɓe jalti juma mawka ka ñande aljuma nde e nder booli ɗo e wuuro lamorgo Nouakchott e nder he kamɓe seppoɓe ɓe tiidi ko immorade juma saoudia noon ɓe nodirata kanɗon henne juma mawka faade to joɗorde pelle Nations Unies rewde lawol manngol noddirtegol gamal Abdenasser e nder he noon e nder ɓarakkeje patreje ɗe ɓe jogui ɓe kollire hen ararai leydi Palestine e holirde kadi balligu faade ɓesgu Palestine e toñage ganduɗa israiliyankoɓe ne mbaɗa ɗum toon to musel Gaza to henne kamɓe seppoɓe ɓe kolliri moftude ndeɗo en hunde deƴƴinade hen walla wondude waɗoɓe ɗum ko wondude yimɓe waɗoɓe golle bonɗe e nder gonɗon seppo kamɓe bandiraɓe tawtoraɓe muritannaɓe hewɓe tawtoraɓe gonɗon seppo ɗo henne Nouakchott ɓe kolliri hen secret kamɓe mette ɓe jogui ko fate oɗo saaha adunaru ndu no deƴƴinori ni e ndeɗo henne bonande ɗum ɗo noon hollirata ko toñage ganduɗa israiliyankoɓe ina mbaɗa ɗum toon to nokku Gaza to henne te kadi ko hunde hersininde noɓe mbiri e nder gonɗo henne seppo ɓe kolliri oɗo saaha ko fate hujjitande Al-Aqsa ɗum ɗo kadi hollirata ko leydi Amérique ina wondi e ɓe ɓe ganduɗa ko waɗ boniyankoɓe no mbiri ɓe ko yimɓe bonɓe ɓe ganduɗa leydi Amérique fotano wondude men saabu ko waroɓe tawi paltaki cukalel hay ɓe cellani ko ɗonne kadi seppoji kewɗi goɗɗi jaltiɗo ene Nouakchott faade nokkuji taw ko joɗorɗe leyɗele tubakoɓe ɗo e wuuro lamorgo Nouakchott parti ji politique e organisation ngaji pelle société civile mbaɗi to yeeso ambassade uji joɗaniɗo hene leyɗele tubakoɓe ɗo Nouakchott kamɓe joɗorde fedde Nations Unies kamɓe fo ɓe kolliroɗo saaha toñangge e gueɗe bonɗe kantoriɗe ɗe israiliyankoɓe mbaɗata e sukaɓe e rewɓe hay yimɓe ɓe ganduɗa ko leliɓe cellani e nder hegoɗo henno seppo société civile yimɓe tawtoraɓe hen ɓe kolliri kadi oɗo saaha leydi Mauritanie ne hollira mbaligu mum faade e ɓesgu Palestine ɗum ɗo foof natti koye peeje kadi campagne hirjinde kala ko yewiti oɗo saaha toñangge waɗetege toon oɗo henne banggue e ɓe ɓe ganduɗa ko joom doole en kadi ne janti hen e adunaru ndu ene deƴƴini hen e nder ɓataki moɓe jettini toon to pelle Nations Unies kamɓe parti ɗi eɓe nodda biteɗo Antonio Guterres gardiɗo kolaɗo kuɓal fedde dawlaji dentuɗi yo ƴettu peeje ɓurɗe yawde ko fate dartinde ndeɗo hene bonande toon to nokku Gaza kettoɗen goto e bandiraɓe muritannaɓe tawtoraɓe goɗo hene seppo e ɗemgal pular kala doole meɗen no potno wonde heɗen gonde bandiraɓe men juulɓe Palestine murinaɓe muritaninaɓe fof no potno hina ɗo daari hande députéji yimɓe ɓe ganduɗa ko société civile e parti ji politique yidde hollude ko waɗate koye Palestine welani min ina muusi muritaninaɓe hono no président de la république Mouhamadou Cheikh Al Ghazouani wiiri ni
wonde ko musata ko Palestine ina musa pittali amen ina musa pittali julbe fof ko dum addi min do pour daradade Palestine e hollude biden gonde ma e dole amen no ponno darde amen no ponno on jara pelle association ngaji no dirtedi ribata taw ko jaganbe besngu Palestine e hujja mudum o do hen sa kambe ne kadi de be jalti jaltal mabbe seppo mango do hen no apshot be kolirodo do hen sa campagne ko faate balligu faade jattinare ton to besngu Palestine nabe e der won do hen kikide mbay hollirde nate ko yowite ko be ko wadate ton to nokko ala qasa e fuddode kadi wellidde di do hen no kuji e der gardi do gon don di soto batte lamu hono on don ribat bitedo Sidiwul Ahmed Dey o way hollido do sa honande leydele arbebe hon ardibe men mbadi ko faate yebare burtundi kono abboy du chapande jeedidi taybe damino tan ko adunaaru ndu ma waw rukkide jom kaake en jeewmen jom leydele en jeewmen tagal dum non o ganda ko kanko menodo wonde jaagordo bitedo Wul Ahmed Dey o tenkidi tan hon dene hono ko bino dirata la sa flood ko yenne ko hunde mawde no fe to batte jattinaari faade be ganda ko sioniste kumpital ha joni ko yaltileedi men Mauritanie hono jillu om ganda ko kolaado kubal liji dentudi to por mo bino derta Rafah e dir ngudo hen jillu kanko gardido kolaado kubal pelle Nations Unies o noddi kodo sa ko faate nargol balle tay ko balle ngura e jokiide ton henne to imorade leedi Egypte faade to wite Rafah on don henne porte nokku Gaza e der he non be kolli tan nyalawmo makko mori ton to Rafah to yenne e to Egypte ko tengti tan wonde ne odo sa hono pelle hakkunde leedele fof ina badda odo sa ko yowiti odo henne fannumbele newnur ko faati to bangi gaddugol balle kanko Guterres so siftini tan wonde ne ko kamiongaji kewdi ne natira odo sa to nuku Gaza to yene tay ko hidde addude balle faade e bandiraabe taw ko jokiibe ton wala fotbe haccurkinde e den don balle no mbirene ngardindi kumpital hono fedde tuptingo faate limto to bangi kalisaji wite cour de compte kambe ne kadi be kolliri tan odo sa e der cimtolbe mbadi hitandu juna sappo jeenayi nogas e nogas e go ko yowiti e golle den don henne to batte kalisaji kutoraadi e der nokkuji di yene on don rapport non tenkti tan won gede ngakke kewde e toñangeji kewde yabude kule bom sedama e der odo rapport ko non kadi be tuto bangi kalisaji poddi hutorede e won nokkuji ko wayno boñuji kaltanado faate haare corona ko wayno yoga e jaagorde e won nokkuji ganda ina kalfinano won gede be kulli tan lel traites kama hen wasde hormade ko faate ko halde non nan hen gede kewde godde to batte leltere kadi teskama e der odo hen rapport mo ganda ko yewi en kadi doftaaki dele wala ciifondire to batte nanondire de yenne ngasniren kumpital e ngal plaar hono jagoleedo musani kalfina ko faate nyaawoje leydi ndi yenne Mohammed bitir Mohammed Mahmoudou Cheikh Abdallah Ben Boya o way hulitano do hen sa o jabani ko faate nanugol woni inde ta ko jijen e der listuji doggi be ngan da be tawtranoka e der golle men ton to jagorgal kalis e ko nandi hen e der henon o itundiri kumpay bitedo Selmoul Mohammed Mbadi e bataki mo neldi dum en nyalaw hanki o ko faati e golle be ngan da ko jijen fonnobe wonde golle men tay tawaka hen dum do ko der golle mabbe hejeya no wiri jagorgal gal faade jagorgal no faati to bangi kalis e der odo bataka be kolliri hen jaade kolliri wonde ne jagordo tenktani jagordo kalis wonde ne controller dibe mbadi hen wonande magistrat hiren wala jijen be tawaka e nokkuji men ko basgono be tawtrede fawi ko e der golle mabbe tete dum ina fawi kadi to batte kulal ko noti bandiraɓe sela musibe tedduɓe yeɓoɓe télévision mo rabito min jogino kumpital ngal plat haade mi sertin garten e titoɗde mawɗo leydi ndi Mohamedou Cheikh Razoani tawtorama pottital manggal to Kerr gam darde jaam e kiisal e nder he yogga e pelle noddi pelle Nations Unies nde keñorto dartinde ko woni to Mosel Gaza
partiji politique rendo civil e pelle tajde hattan koymen cipido e ambassade ji leden to kawdo ma fot to pelle nations unies nyaagade de dum do zartinte kade ningde de jere adunaru cour de compte en kali tintol gol be jaltini duubi tati cakkitidi do din e der hebe kulra faate ngon ko kali ko tata won ko di taskam non leltere e wasde hormade won kule salatel bandirabe teddu yabobe television mo rabito na dum do jogon kumpital amgal plar mi jetti mon kaddi jettore jetti musudi silemanto realisation kalto gondo no gondirdon yo jame kisal wonemen assalamu alaikum warahmatullahi